Ay, yo mi yahu, yo mi yahu yewton. Min ko exemple tun. Min nakkeyaagal maa ngal. Goɗɗo innete ndiyan addoya yiite. Hiɗa anndi, miɗo anndi. A faala jombude o, an alaa yimɓe, a alaa famille, a alaa leñol, a alaa mawɓe. O e baabi ngal non ɗo. Kono non saafortaa wa kural maa wa bantarawal. Alaa tun e tande goɗɗo, naata miɗo faalaa kaari. Ɓay haray ko jayru bare ni, ko argol tun naata e mum waɗa kala ko faalaa. Ko leemune saabe. Yaafe. Ko argol tun woppa ɓeya tetta. Ka. Yaafe, mi haalnay baabi. Wanaa ŋaaɓe o. Baabi am o, ko sene suuɗi goroojo ɗum ɗon min ngara ga. Sa alaa mawɓe, o no mari mawɓe. Mi anndi. Itti ɗo. Itti ɗo, itti hannde. Haa naɓi yeeso. Si mi yi'ii koyngal maa ɗo, mi taƴay ngal. Ah, baaba, aɗon non de on taƴay koyɗe makko ɗen ɗiɗi kala, aɗa jombuɗa. Mi taƴay ɗe dey. Na, mi taƴi de koyɗe am. Mi taƴay ɗe de kam, ba min kan ɗo kan jombatam. An ɗo waɗa téléphone mum bobo, ɓe nani no wolirta. Ɓe taƴay ɗe de, ba min kan ɗo ko an jombata, mi wakkilo ɓe taƴa ɗe, mi dankoto. Mi taƴi, honɗum, mi wawata mo wonde, mi wawata jombude mare ko mi handicapé jo. Na non wolirte. Honno waɗi ɗum ɗon non, kapeejo? Honno woni kapeejo? Ɓay ba, imana baɓe an so ɓe itti o wes maɓɓe ɗo, haray ɓe seytini. Faala en, faala en beebondir siya. E ko o yeyno ko mi wonɗo ko enen ɗiɗo beebondir. No faala de. Baɓe ma ko baaba warta da ko fippi heeso ɓiɗɗo ma. No faala yo en beebondir siya. Min ko miɗo waɗi pere. Ñande mi yiituma ɗo, o ñande mi yiituma ɗo. Mi okkorte ko gerda e mum. Baɓe ko kabaji ɗon wonɗo ŋarango ba on ɗon ko yerino ɗo. Ko on mo mi suti to min haala. Min non ɓay hiɗa feeti. Min non ɓay hiɗa feeti. Min ɗo kam ko ɗo jomba taman ɗo. So goɗɗo ko ɗo jombila mi yaɓantamo ɗo kam ɓiɗɗo. A ɗowtitama hay. Min ɗo kam ko bama ɗo jomba taman. Min koy so addi mawɓe makko ɓen problème ala. Kono o wawata arde o susa ɗo, o naata ɗo, o yalta. Wallay na woni ɗo ngacciri lan golleji bus ɗo, ko kanko walliti lan hay fini ko. Ah, hanno ɗo an joni mi defaali. Gorko e jiwon fiji. Min yewta e tun woni min golla, min ala fijugol. Mi tindinino ma ɗin, mi wi ko debbo e debbo fijidata. Gorko duwaka ukkitade e programme ji rew. E koreji an non mo ala ga mo yehi ko yaye makko ko ɗum waɗi non. Kore la wulɗa. Woni ko sotte ummano weli Ramatullahi. Lan faalama yewtude moƴƴo fii goreejo ma. Hannde jamaa on fof no critiqude lan, woola min kadi mi alaa gite mo mi suɓi on, mi acci yimɓe timmuɓe ngaduna fof mi yahi mi suɓi njofoojo. Mais ça fait kono ɗum wiyetee, baaben makko faalaaka e wondigal amen. E faalaaka hakkunde mon yo moƴƴu, anndi. E balɗe ɗo mi yehi ka maɓɓe fii yo min yewtu fii kañum peera on. Mi yehi, anndi min mo wella lan, mi yehi mi wallito mo golle, e piiji buy to mi wallito mo. Mi yehi noon talan wallitaade mi goɗɗo le sayi, goɗɗo no wallitaade ɓiɗɗo ma. An kadi a weltanto no woni o jiga. Mais baaben makko lanndila min si mi alaa mawɓe yo mi ƴuw toon. Alaa mo alaa mawɓe ka. Alaa mo alaa. No woodi mawɗo mo alaa paykun, onon paykun mo alaa mawɗo, on alaa. Alaa ko ɓe acci lan, acci, min kadi ɓe yenni lan, moɓɓe ngal, ɓe raɗi lan. A faami? Ɓe raɗi lan. Min noon ɓaa ko dewgal mi falaa ko na mi naa piiji gon toon. Ɓe accee noon, naa noon duyra. Marama ka, ɓe haalna Rama, mi yaata toon hannde kadi. So faala men yiɗi, yo aru ka amen. Bama ɗa ni baay makko hulu. Fii on. Ko goonga, si tawii ɗa faalaa mo fii dewgal sunna e farilla, kamɓe ko sariya on ɓe jokki. Ko sariya on ɓe jokki de, jiwo e gorko tun. Yo yewtu fii dewgal ɓe, ko goonga on yewta e faamondiron fii dewgal. Kono yahugol ngol leer kala hara ɗon yiidude, ɓe hule. Ko sariya on ɓe faalaa yo ɓe jokku. Si tawii ɗa faalaa mo ko goonga wonɗaa, yewtu baaben ma e bureau ma, yahon tawon baaben makko haalani. Ɓay ɓe huli de, ɓay ko njuunugo. Ɓe hulata yiilu ɓiɗɗo maɓɓe on. Min tigi mi o dari ɗo, mi hulay, parce que ko goreejo. Mi hulay de ka. Mi hulay. Jooni noon, si tawi ko soobee wonɗaa, haalandira ma e baaben ma. Mi haalni ko e baaben. Ɓe ara, ɓe toro, yaltinon goro, ɓe okka ma. Min fof hara meɗen welti. Haalni baaben am ko ɓe noddi. Non, min de, min ko yiɗoton kon tun onon tun. Jooni ɗiɗo yaw, sukkar mi tawaaka. Yaw innama hannde. Yo aru duuga ka boowal ka yirten ɗon. Yaw hiren ɗon. Ah, mi haalana. Haalnam hen. Mi haalna, mi na. Ka Binta, ka Rama ley. Meɗa yaa tun ko yimɓe, aya yimɓe yakka ko ma ndiyam lan fuɗɗike. Ene Faati, ko fannu ma yiɗi? O goreejo ma,